Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am yooɓe mbimi, wimi e wimami, musidɗo mon, giɗo mon Ibnu Fall, ne yewte en yewtere joyoɓere, Tindol Yero Dooro Jallo Ndikiri Joom Moolo. Ƴamal Hammadi. Hammadi wonti naalanke, welsindi baali mum, ɗi maayi haa ɗi ngasi. O wonti baasɗo, kono naalankaagu ngu honi mbo, o miijaaki hay faggetaade baali goɗɗi. O jooɗi tan, e mbo yima, e mbo ama, e mbo e nde ɗo weltaare, hawnani suka debbo nantuɗo innde mum, ina wiyee Kumba Garba, ina diwɗi ɗoon e nokku he. Diwo o ko ɓii galo tedduɗo e nder gorol mum. Kadi ko o jooɗɗo jontaaɗo, kaaddi yonteede. Ɓiɓɓe laamɓe alɗuɓe fof nootiti, ina ƴama, ina pooɗondira. Hammadi noon feeñi, ko o naalanke puɗɗotooɗo lollude. O wonaa ɓii galo, o wonaa ɓii laamɗo. Kadi needi ndi o nehaa ndi bonni mbo haa o wonti coolo haa ɓurti. Ete ko o baasɗo mbo himmiranaani dañal. Yantude kadi e mbo lolliri hulde reedu, te fulɓe njiɗaa kulɗo reedu. Kono ɗum fof e bonde, Hammadi ina wondi e koomte haa ɓurti, haa e mbo sikka hay so ko lewru o yongi o heɓat, sabu naalankaagu makko ngu alaa ko haali debbo. E mbo hooli hoore makko haa ɓurti, wonde kala naalanke mbo o rendi hiirde, o foolat ɗum. So njimri, so ngamri, so haala. Kala keɗiiɗo hiirde makko yiɗan mbo, ɗum ko goonga mbo o fiɓi e ɓernde makko, yimɓe ngoonɗini mbo heen. Ko yi'anoo e naalankooɓe oon yonta fof, ko kanko waawi. Koomte naalankaagu ngu njejjitini mo denndaangal ustaare makko nde o wondi nde. Ndeen oo ɗoo suka debbo jontaaɗo diwɗi, Hammadi yeeyni wonde ko ƴamoowo o diwa jontaaɗo. Kono yimɓe makko cali, ɓe mbii mo, baasɗo yo anndu hoore mum. Sabu so a naati e ƴamal he, a heɓataa koynaa hoore ma. Hammadi sali feeri yimɓe mum, gila e yiɗɓe haa e banndiraaɓe, ɓe kaali haa ɓe tampi o sali. O renndini coolooji makko yo ɗoftu mo ƴamoyde. O luɓi comci, o ñaanti, o ɓitti moolo makko. Ombo tuggi sawru paraseewal ndu alaa bagi. Hammadi ina footi fulla e faayida haa ɓurti. Ndikkiri ina yaɓɓa, ina ƴeɓa haa ɓooya kadi, o waylita jaɓɓal, o watta daɗɗidde haa ɓooya kadi, o wayla jaɓɓal, o wicco, ombo laysilo. So o fergitiima, o filta, o wiya hoore makko dow no faw. Coolooji ɗi ngulla, eyyo ma ndikkiri joom moolo. O wiya jaɓɗo ko mooriiɓe kaali, caliiɗo ko moodiiɓe kaali. Coolooji ɗi ngulla, eyyo ma ndikkiri bandu sira. O wiya kume haa baaji keddo, o weyna sawru paraseewal ndu dow. Ɓe mbiya, ndikkiri bandu sira, jontaaɗo yahata gooto. Hammadi ina yaha tan, ina waylita jaɓɓe haa ɓe njotti, ɓe calmina, ɓe mbisma, ɓe njooɗi. Kono anndaaka ni ko addi ɓe, saka annde heen ƴamoowo. Joom galle en ɓe, cikki ɓe tan ko e seteeji coolooji garɗi nootitaade mbelemma ƴamal ngal. Ɓe ñaɗana ndiyam ko ɓe looti. Hammadi, malaaɗo gacce, ummi fay taarodde ina lootoyo. O hawri e gooto e gurgilaaɓe diwo o, ina wadda e leɗɗe ko defiri hiraande, ina ronki helde ɗe. O yeccitii, o yii Hammadi ina ara, o noddi ɗum yo o wallu mbo e feccitde leɗɗe ɗe. Kono o anndaano ko Hammadi woni ƴamoowo o. O sikkatnoo tan ko gooto e coolooji garɗi nootitaade mbumbaaji ƴamal ngal. Hammadi hersi salanaade esi mum, kadi o yiɗi hollude mbo semmbe. O salii ƴettude jammbere, o miiji yaɓɓude leɗɗe ɗe tan, o hela ɗe. mbele so esiraaɗo o yii ɗee ɗoo semmbe, ma ɓeydo hoolaade mbo. Sabu neɗɗo fof yiɗi hokkude ɓiyum ko gorko joom semmbe. O ƴetti heen leɗɗal, o yaɓɓi, o soƴƴiri ngal doole, ngal heli, o yandi e maggal. O ummi kadi, o ƴetti goɗngal, o yaɓɓi kadi, o yani. Hankadi o wuli, o warñi, o ƴetti goɗngal, o yaɓɓiri doole, o yani. Esiraaɗo o ari nanngi mbo, wii: "Yoni hankadi a tampi ɓinngel am." Hammadi wii: "Mi aadani Allah, kañƴe fof mi helat ɗe." Esiraaɗo o wii: "Ɓinngel am, ƴettu jemmbere, a tampi." Hammadi sali, hiiri ɗoon yande, esiraaɓe ɓe ina njala. Ndeen ɓe njii no o tampiri ni, ɓe ngaddini mbo jemmbere, o fecciti leɗɗe ɗe haa becce makko kaaɗi. O ɓenni taarode, o lootoyi, o arti, o jooɗi. Ɗum fof dey, ɗoftooɓe makko ina padi mo nder suudu tinaani ko o wadda ko fof. Ɓe njooɗi haa geeƴe njoni, Hammadi neli yimɓe mum yo ɓe njah ɓe njiida e yummum diwo o, ɓe kaalana ɗum ko addi ɓe ko. Ɓe mbii tawde ko diwo ngarɗen ƴamde, njiiden e makko tawo haa ngannden feere makko. Hammadi wii: "Alaa, woto kule, njehee tan. Mbiɗo anndi oon ina yiɗi mi, kulmi ko esiraaɓe ɓe woto ɓe calaade. Kono diwo o kay, koolode." Ɓe njehi to esiraaɗo debbo o, ɓe calmini ɗum haa saɗi joofi. Ɓe mbii: "Minen dey ko jam addi min gaay." Esiraaɗo o wii: "Yo Allah ɓeydu jam." Ɓe mbii: "Addi min gaay ko haaju dagiiɗo mbo neɗɗo foti ɗaɓɓirde paso mum." Esiraaɗo o wii: "Ɗum ina moƴƴi, bisimilla mon." Ɓe mbii: "Hammadi Kummba min ɗoftunoo gaay ngam ɗaɓɓude junngo ɓiyon o, Kummba." Esiraaɗo o wii: "Holi oon Hammadi?" Ɓe mbii: "Hammadi Kummba mbo sukaaɓe ɓe mbiyata Ndikkiri Jommooɗo o." Esiraaɗo o wii: "Hammadi Kummba?" O futtini ɓe gite, ɓe turi koye, ɓe paayi, ɓe mbii: "Hammadi Kummba." Esiraaɗo o furƴini wii: "Onon ngonduɗon ko famɗude haajuuji. Hammadi o colɗo coofɗo, mbo alaa hay ko ñammini hoore mum, mbiɗo hokka ɗum ɓiyam. Kaale ko aamnoto." Ɓe turi tan, ɓe ñirɓini, ɓe mbii eɓe njaabo. Esiraaɗo o taƴi konngol maɓɓe, wii: "A yii dey, mbiɗo mooli Allah, woto kaalane kam hay konngol. So oɗon njogii haaju, ngummoɗon njahon. Min mbiɗo jagga ɓiyam, mi hokka o coolo colɗo coofɗo." Ndeke, ko ɓe kaalata ko fof, Hammadi ina jeppi nofru ina heɗii ko ɓe kaali e ko ɓe njaaba ko fof. O siki tan haa o ɗeɓi fusde. O ronki muñde ko o nani ko, o ɓamti daande makko dow, o wii: "Holi biyoowo mi toon colɗo coofɗo o? So mi watno ñiiƴe, mbete a raddiroyat kam? Miin mi wonaa rawaandu raddooru, saka mbiɗo hokkiree debbo sabu ñiiƴe." Hammadi laawi, suutodii e ɗoftooɓe mum. Ɓe ngeddi hiraande, ɓe kootiri jamma. Hammadi ina duka tan, ina haamtoo, ina askina hoore mum. Haa ɓooya kadi, o hiwtoo, o woya, o yankinoo Yaasin. So o ɗiftii kadi, ɓe ɓenna. Ɓe ngoniri noon haa ɓe njottii wuro maɓɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo njiɗɗen yowirde. So Joomiraaɗo o newni haa nde ñalaande arta, yo Allah rokku en wonde e jam, nduumoɗen heen.